KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Ndirabe musibe tidube yebi ankobe aya Piindi TV jam Allah wale mon tiagal yettude Allah ko julde Rasul sallallahu alaihi wasallam yettude jinnabe serembe kame waliyabe yettube tambibe diine kame aada leydi Sénégal on calminama do bawdon wonde onon yobe bimi hay wimami nanobe galdon demgal pulara kono ami téléspectateurs de Piindi TV rewindibe gede de hanki taw hando arani jokkube tigibe fibbe on aadi be pibani yatirde tiagal en garti humnude oɗon aadi mo Piindi TV fiɓodire rendo fulɓe addandon kala subaka ko sifa e kele gadani jayde leydi Sénégal ene wayno holko tawte majji oɗo subaka enen tawi majji ala haali tigui goɗon hofgo juuɗe ɓen tigui tambiɓe oɗon yaha gara woni transporteur en yaaɓe hofgo juuɗe ngo ala happu woni grève illimité ko wona ɗum koye nder jaydeji tawi hen natal makko kanko oɗon horejo Pastef en tawi hen natal makko kanko oɗon debbajo Adji Sarr konen tawi hen natal makko kanko on jaydi yanke windi yanke joom deftere nde ganduɗa tigui oɗo saaha ko kañum tigui halte nder joh leydi Sénégal ene wayno ko ɗe doge walla mbiyen ko ɗe toɓe ɓuri tigui mantinade nder ɗiɗo jandeji hande alkamisa sappo e jeenayyi ndu lewru janvier 2023 joni jehen garten jañoɗen tigi hoccu jayde las nden ari koye alhaali tigi goɗon hofgo juuɗe ɓen tigi tambiɓe yaha gara woni grève des transports routier walla mbiyen des transporteurs routier ene wayno noon ɓe garti hen ɓe mbi ko toto Keur Massar ɓen tigi goni koye kaya mbeya saabu tigi yidde ɗannade yidde tigi yaade e nder johli leydi Sénégal kono tigi johli leydi ganduɗa tigi lamorgo ngo kono kay ɓe ngala ɗoɓe dewi wadde mbiyen otoji kala koko gaari oɗo saaha jaaha jawiji natal mumen ardina e nder ndeɗo jayde las e oɗo subaka hay jigen sor ko noon kono ko yiya juhli leydi Sénégal walla mbiyen diwanuji kewɗi kañumen tigi kormimo oɗon mo dorto walla mbiyen komnimo ngoɗo hofko juuɗe oɗo saaha noon ene wayno ko caɗele kewɗe teskete to banggue yaha gara leydi Sénégal wi noon ko ndeɗon jayde las ɓe mbi ko police mo Thiaroye waɗi interpellé yimɓe joyi ala haali tigui goɗon hofgo juuɗe kono président Macky Sall fiɓani tigui yatirde caggal ala haali ɗeɗon kuule walla mbiyen laamu ngu hoore mum fiɓani yatirde caggal e ngal ɗon pellital ngal ƴetti ɗum woni ko windi ndeɗon jayde las rewata e mayre ko guindirde le soleil national jayde nde tigui ari koye natal makko kanko oɗon moɓe mbiyata bayal le premier ministre la primature Amadou Ba l'état reste ferme ela haali tigui ni ganda ko ɗeɗon cifodiri walla mbiyen ɗen pellite ɗeɓe ƴettino to sphère ministériel mo jam ñaajo e oɗon tigui conseil interministériel ene wayno noon ɓe ƴettino pellite nogas tati ko yowti e kaɗon nenka booli leydi Sénégal ene wayno noon waɗino e ɗeɗon pellite ɗe ganduɗa tigui transporteur en henana hiɓe woni sababu noon goɗon hofgo juuɗe ala haali tigui ƴillitogol ganduɗa tigui oɗon essence kam e gasoil gouvernement o waɗi appliqué ɗiɗon mesure aji oɗon validé e nder oɗon conseil des ministres nder batu jagorɗo hanki ene wayno noon yoge kuule ɗe ganduɗa tigui ƴettanoma cilnama e yesso horigli ndi président Macky Sall alhaali tigui en ganduɗa ko on transport routier ɓe garti tigui alhaali oɗon demdik ene wayno ganduɗa ko karuji ma ɓeyde ɗum tigui ko pelliti ɗe ɓe ƴetti hen kanko président Macky Sall nguɗon gomu aftu association de finance des transports urbains kañumne tigui e oɗo saaha ne waɗi assuré difficilement kono kay e ƴellide ɗiɗon tikkeji bus ɗum woni ko ganduɗa kay ko Mansour Faye jaɓani tigui ganduɗa ko heddade hen walla mbiyen jaɓani tigui ganduɗa ko jaɓanani ɓe kamɓe tigui ɓen transporteur nguɗon gomu aftuwa en jahata nden jayde Sud Quotidien oɗo subaka natal makko kanko Oumar Maham Diallo le doyen des juges oɗo de horejo Pastef Ousmane Sonko ordonnance de renvoi et de mise en acquisition
Dans l'affaire de suite Botia, Sonko envoyé devant la chambre criminelle. On dit dum windi dum ko ndero jande site quotidien kanko don horejo Pastef Ousmane Sonko on a yeso don chambre criminelle e ko yoti tigi on présumé viol hakune mako e Adji Sarr maître Ahmed Thiam consultant en droit ou c'est le parquet qui fixe les dates d'audience en wayno non al khali audience di don ko parquet oti nganda ko hullata ko do nyaloma wala ko do nyaloma kono ko no way sifrade kala Ousmane Sonko nawama yeso chambre criminelle dum tigi ko nganda ko sifidu wala bienna nganda tigi tampi odon tigi Oumar Maham Diallo le doyen des juges kanka tigi woni tawte kay ndero jaynde enquête natalement ko kanko Ousmane Sonko wondude Adji Raby Sarr membi ko on procès toxique Adji Sarr kanyum dum wonno yiddi mum yadde Ousmane Sonko et procès on doyen des juges Oumar Maham Diallo wadi biti envoyé en procès hokki Adji Sarr yidde mum wala bienna dum wonno yiddi Adji Sarr do moko hawre Amine ngam kay viol et menace de mort maître Diouf kuji kintodo Ousmane Sonko holli mbela mum wadi crier victoire wi kay ko be kibi polgu ko be kibi ko be jinno ena wayno non on passage en prison et les obligatoires pour Sonko be ngati hen e mbadi kupti dindi loskude hen holno jogori sifrade kono kay holno wawi wade quotidien le quotidien de Madiambal Diagne kayre tigi nganda ko ha joni koy kanka ka jopi Sonko et Adji Sarr en position assise devant les assises wala bien e yeso tigi be don nyawbe kambe tigi don be pay wala bien ko don tigi wondo be nawa ndi Khady Ndiaye kanyum ne khori mum ene wonen ja hen ndi Khady Ndiaye khori jodon salon suite boti kanyum ne tigi ma tawtoro dum no wayno ngandati odon procès tumba wala bien e on Dadis Camara ko non tigi Adji Sarr non wi yidde mum ko yo wade médiatiser yo yaltine ngandati e karale de wala bien yaltine ciaktirde de dum woni yidde makko kanko odon na débajo kan woni tawteka e nder nde don na jaynde Madiambal Diagne quotidien le quotidien ndero jaynde ko jaynde Elas Ndiaye groupe origine SA nde wite ko li quotidien kayre ne ganda tigi de selandi de selmadi ko e kadon kaari renvoi dans l'affaire suite boti devant la chambre criminelle ene wayno les deux se resserrent autour de Sonko al hali o tigi grede ko beedi newsade ko beedi bitade ko beedi jiborade odon horejo Pastef maire mo jigen sor Ousmane Sonko Adji Sarr namdi ko diffusion dans les médias ene wayno non al khadio wala bien procès yo wadi nganda tigi taw besgule di Sénégal joxlidi e diwonuji kala en jebodum wadi médiatiser dum woni yidde makko kanko odon debbajo Adji Raby Sarr veron procès déballage wi non ko be don jayne ko be kono kayya be ngari e odon al khali mbadi kupti dinde salon de yettini do no guede le salon mène aux chambres dum ko gardini vinol de do jayde bisbile jour jayde média de suite botio ene wayno yalla khali odon procès joni de ko gassanno gassi à l'avenir leader de Pastef hol jango hol wattam holto wattinta ngandati on Ousmane Sonko wi non ko be don jayndi en ko be ganda ko besbi le jour ena wayno gedde ko jogori jibare mbeledi Ousmane Sonko odon casier judiciaire ma mojjita mbeledi don sumgoji 2024 Sonko ma jeey ben tigi ganda ko fondirobe wala ben jamobe dum foko namde sabuti jaho procès wala ben ganda tigi odo gondo e dedo nibire odo saha mbeledi de don gede tigi maw yaltu hen ha lera namo taw kaymo jogo pelliti ya de odon 2024 dum foko namde ene wayno ti ko gede boydide hulbinade kono kay ko beydide ti jiborade mo kanko odon maire mo zigen soro en jettata jayne les échos nden ari ko odon question d'ordonnance de prise de corps écarté ene wayno maître Ibrahima Mbeng avocat ndi Khady Ndiaye o ko namdi so tawi jizo ngandati holto tumni ngam kay nawde odon affaire e odon audience ene wayno o mo yidi andude hol motivation ngaji o mo yidi andu tigi holto odon rewda maître Etienne Dionna avocat leader Pastef o nous attendions à un lieu. Nous viendrons avec force argument plaider pour prouver qu'il est innocent. Oui, ma ben garde dole be garde ngandati e nganda ko prouvaji labtude cerrab e jidi ko non lieu o holle gede de ngoda ngandati Adji Sarr tuma nan wala bienna habano dido hirkeji tuma fade Ousmane Sonko kono ala tigi ko wodi hen maître Elas Diouf avocat Adji Sarr kany ko mum nder ndedo jayde les échos o wi ko c'est une satisfaction pour nous. La partie civile demande que le procès soit retransmis en direct à travers les télévisions comme bellam faade amen ko weltare kono kay partie civile o wala bien besku seydi Sénégal yidi tigi ko procès o wadi diffusé nganda tigi benine nder ciaktirde bele kanyumen tigi en bawa tigi yitade hen koye mumen
ƴettuyen jayde l'observateur ɓe mbi ko l'acte final ɗo woni ganda ko der ɗo woni wattam ganda tigui ala haali oɗon dossier no kewɗen wiide rogere en ɗe ɗiggara to yuppirake laana kangaɗo jofra beele hakka jogori jofde chronique d'une affaire de viol présumé et de menace de mort e yesso oɗon chambre de criminel Ousmane Sonko kame Adji Raby Sarr gueɗe ɗe tigui ma lappa kono kay justice ma waɗe ɓeɗon ganda ko pittali sappo e noyo heddinoɓe ɗiɗon seppoji mois de mars beele de ganda tigui hunde ma gas ha laaɓa ceera koye oɗon alkali ene wayno rappeur oɗon ganda tigui joom show of the year no moɓe mbiyata killa o wiyete ko niddof ganda tigui caggal nde waɗi vidéo ƴettoje e biyoje bonɗe e kantoriɗe ene wayno niddof e oɗo saaha nene waɗa garde à vue le niddof le classe fatale et le rap ene wayno ganda tigui ko ɗum ɗo woni ko tawate hen e nder ndeɗon jayde l'observateur en ƴettuyata ndeɗon jayde vox populi populaire e oɗon subakaji sar Ousmane Sonko oɗon procès yesso chambre criminel ɓe mbi ko doyen des juges Oumar Maham Diallo waɗi inculpé oɗon leader mo Pastef Ousmane Sonko hankadine de ene wayno gueɗe ɗe joni meeɗa gasde ha laaɓa ceer caggal kan ɓe gari e natal makko kanko oɗon jayndiyanke windiyanke wiyete ko Cheikh Yérim Seck Sonko Cheikh Yérim le combat de coq ene wayno noon ganda ko alhaali oɗon ɓattake oɗon livre ko Cheikh Yérim Seck windi faade Ousmane Sonko on ji o wi ko complot ummade laamu ngu walla mbiyanna ummade Macky Sall faade Ousmane Sonko ko hunde wodani laamu ngu waɗani comploté kono ganduɗa tigi 2019 ganduɗa ko nguɗon laamu walla mbiyen oɗon police tawino Ousmane Sonko e oɗon corniche ouest mo Dakar omo woni nder oto omo wonde ɓiɗɗo o ganduɗa tigi suho debbo mo jibinande ɓiɗɗo leydi Gambie ene woni oɗon saha kanko Ousmane Sonko no tawira e oɗon suho debbo ni wona hunde fewde no ɓe tawira e nder oto ni police o no tawriɓe ni ko position délicate e wiide Cheikh Yérim Seck e oɗon saaha ganduɗa tigi nde ɓe garti ɓe kaali ɗum Macky Sall wi koko haaju makko ko gueɗe makko ko gurna makko goppemo il est libre de faire tout ce qu'il veut caggal ɗum o bettidama e debbo leydi Maroc wi noon ko ganduɗa tigi Cheikh Yérim Seck ɗiɗon kongi belani tigi ganduɗa ko oɗon ganduɗa ko hoorejo mo Pastef o waɗi porté plainte kanko Ousmane Sonko faade Cheikh Yérim Seck kono ko wona ɗum ko plainte aji goɗɗi ummade Cheikh Yérim Seck ɗum tawoyte koye nder jayde tribune jayde des médias jayde Bougane Gueye Dany natal makko ne tawi toon kanko Cheikh Yérim Seck ɓe mbi ko plus de plainte contre Cheikh Yérim caggal oɗon no ganduɗa tigi ko Seydina Oumar Touré capitaine Touré ene wayno noon ko Ousmane Sonko waɗi citation directe e oɗon na jeyde anke Cheikh Yérim Seck noon wi ko Ousmane Sonko so tawi en joddima e ganduɗa tigi e yesso ɓen ñawoɓe mami hokke preuve aji ɓurɗi ɗum labtude walla mami hokkuɓe preuve aji ɓurɗi labtude e andinde nde bindami nde ganduɗa tigi mi ɓulnaki kono ganduɗa ko femme ko bindande labtude ko preuve aji labɗi ceer jogimi e ko bindimi ko sen jeehi e yesso mabɓe mandu ko kalmi ko gonga aɗa andi ko kalmi ko gonga mboɗa andi ko kalmi ko gonga ganduɗa tigi police aɓe yinoɓe ɓe ene gandi ko kalmi ko gonga wadde mbiyen hay ganduɗa ko ɓi walla mbiyen tanum e ɓen on communauté woride holmo joofi hen holmo windi hen on petit fils de Serigne Touba holmo windi hen kanko Cheikh Yérim Seck ene wayno noon kamɓene ɓiɗen taliɓeji ɓe mbi ko wadde boykete ndeɗon deftere makko ganduɗa tigi deftere Cheikh Yérim Seck Macky Sall face à l'histoire on pouvoir sous scanner ene wayno ganduɗa tigi ko deftere ganduɗa oɗo saaha ɓesgole Sénégal nene haala par ce que gueɗe kewɗe scandale uji kewɗi e ko way noon ene tawi nder ndeɗon jayde l'info ɓe mbi ko la guerre lancé guerre ko hakkude holon guerre ko hakkude ɓeɗo worɓe ɗiɗo Ousmane Sonko wondude ganduɗa tigi Cheikh Yérim Seck kongi tigi ganduɗa ko Cheikh Yérim Seck ɗi suuti faade Ousmane Sonko wi ko diffamation des faits mensongers e nder ganduɗa tigi o wi ko Cheikh Yérim Seck aɗa holla ganduɗa tigi a jaake nguɗon laamu kono fam tigi ɓesgoleydi Sénégal faami koye nguɗon laamu jeeyɗa ko mbiyata aɗa créena laamu ngu walla mbiyen aɗa winda faade laamu ngu ɗum fof ganduɗa tigi wona kada waɗe guita men leydi kono hamin gandi koto Macky Sall to won to kedɗa ɗin ko kongi Ousmane Sonko faade ganduɗa tigi kanko Cheikh Yérim Seck kono de Cheikh Yérim o wi ko j'ai pris 2 exemples pour étayer la thèse de nos complots autour de votre escapade nocturne au site Boti. Si je devais parler de vos morses, j'aurais pu faire un livre so tawi Ousmane Sonko mboɗo fellitanno haalde gueɗe ma haalde ganduɗa tigi ko wonema kanko Cheikh Yérim Seck e nder ndeɗo jayde ganduɗa tigi l'info so tawi mi fellitanno femme an goto aɗa wona windande an goto aɗa wona ganduɗa tigi deftere Ousmane Sonko bandiraɓe musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo tigi wonno komin gaddannono oɗo subaka e ko yoyti e ganduɗa tigi kabaruji jaydeji ganduɗa tigi en calmini kamɓe foof noon ko wayno ganduɗa ko Ifra Sadio Ba ko wayno Thierno Ly ko wayno Aboubacry Ndiaye kamɓe kala ganduɗa tigi ce sont des fidèles téléspectateurs ce sont des fidèles
Piindi TV nganda tigi be meda yattirden tagal Ibrahima Oumar Kane kambe kala e odon toute la diaspora nganda tigi tawatebe tagal leydi be skule di Sénégal kono kay ibbe fulbe fata barakallahu mandebe montudebe kono kay hokkudebe nganda tigi ko wayni parce que kala sa hayden ji wadde nganda tigi partager ene umoro mabbe faade dentede yo besngu fulbe ngo rendo fulbe ngo humpito e be cerani andinde nganda ko besngu ngu fofo kono ko Piindi TV woni tele men woni tele pulaagu kala fa tabarakallah en jetti non kambe kala tawtebe nder e bowa leydi kono kay farnortobe wasortobe Piindi TV nganda ko daribe lang fa tabarakallah en jetta 3 à 4 jours nganda ko kala saha be jidani hay odon samedi dimanche ara eden je nganda tigi golle pawdinde nganda tigi ummade mabbe faade men fa tabarakallah dendam nganda tigi Mamadou Mbaye en calmini tonto tawte leydi France en calmini madame nganda tigi inya mbira madam Mbaye en telmini Ceerno Amadou Tidiane aw e be sungu cempeng kala cempeng nabe tawtebe toto o nganda tigi France fa tabarakallah kono yumale nyol nen leldo si nganda tigi en calmini mo en juuri momo en nyaagi momo duawo nganda tigi fa tabarakallah ko huune nganda tigi wande fayda kono mon ami mon frère Abdoulaye Diop c'est un ami c'est un frère ko gido yeso e tiagal jagudo gila hanke taw hando arani en calmini be mbadi kubtidinde mulimi juuma tous les téléspectateurs wadobe partager wadbe abonné ngandati wadobe aimer yidbe Piindi TV hanke taw hando arani en calmini be en juribe en bibe ngandati nyalawma moƴƴe mabbe aadi men e roɓidu jayndeji koye nyalawma janggo aljuma nogas livre janvier 2023 karallagal to wonno toon ko Mansour Sow ɗo e haalirde wonno ɗo ko Moussa Nia hettiyankoɓe Piindi TV yen ñala jaam. KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon gasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do pono da yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange ngañari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna gurdamma